To mi salmini dow mon julɓe nanoɓe ɗemgal fulfulde Kode Radio International Abuja. Nder wakkati ɗo mi ɗon nodda en dow haala julde. Ngam a yi'ay hannde jamaaje ko ɗuuɗi e ɗon fijira be julde, ɓe juulata nder wakkati. Gi'a zuura waɗi walaa ko wanni ɓe, asira waɗi walaa ko wanni ɓe, magriba waɗi walaa ko wanni ɓe, isha waɗi walaa ko wanni ɓe, nden bo kadi subahi waɗi walaa ko wanni ɓe. Ko anndiɗen ndey hisaabu ɗum fuɗɗirta kam julde nyalnde darngal. Kanjum ma nder hadisere Abu Hurayra ɗo, nde al-Imamu Tirmizi wurtini, Nasa'i wurtini, Abu Dawuda wurtini, lulaaɗo Allah e ɗon wi'a inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati min amalihi salatu. Wato ko ɗum fuɗɗirta hisaabi nyalnde darngal kam dow haala julde. Idha salahat faqad aflaha wa anja. To julde ma woɗi kam to lalle a hisi, to julde ma woɗayi to a hisayi. Ko annduɗen bo ko moye mayan, e woodi nyalnde mayata, e woodi wakkati mayata. To ngam majum kam ko annduɗen kullu nafsin za'iqatul maut, ko moye meeɗay mayde, ko moye meeɗan mayde. Ngam majum kam lalle ko darantoɗen en andi de julde haala makka wonta ɗon. Debbo julde ɗo ɗum wajibi wonta ɗon, ngam ta julayi zuhra kam Allah ƴamete dow majum, ta julayi asira Allah ƴamete, ta julayi magriba Allah ƴamete, ta julayi subahi Allah ƴamete. Ngam majum kam ko woni wajibi dow men, ko annduɗen woni wajibi dow men, to ɗaɓɓirre ilmu dow majum ma wajibi. Kanjum ma nde lulaaɗo Allah wi utlubul ilma walaw bis-sin, ɗaɓɓite ilmi daga ɗo ha sin ɗaɓɓite ilmu. Ngam ilmu kam kanjum andinta en ko handi, kanjum bo andinta en ko handayi. Ngam ilmu kam kanjum andinta en ɗo farilla, ɗo wajibi, ɗo na wajibi. Nden ko laati wajibi fuu to ɗum wajibi men gaɗen ɗum. Ko annduɗen kam ngam lulaaɗo Allah mo lila dow men, ngam mo wolwana en ko gaɗeten to en gaɗi, bo kadi Allah nastina en saare aljanna. Ngam to en gaɗayi kam to lallai e woodi saare hiite, Allah renuma en, Allah renuma en. Kanjum mbi'aymi lallai en andi e woodi nyalde darngal, nyalde hisabu, nyalde ɗum ƴamta en ko gaɗuɗen. Ngam en andi de Allah kam tagayi en ngam ko ɗume, Allah tagi en kawai ngam dewal. Allah tagi en ngal dewal. Wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-dina. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah tagi en ngam gaɗanen ɗum dewal, ngam dewal. Ngam Allah en dara dow haala julde, musamman mi ɗon nodda fulɓe men nder ladde, fulɓe men nder aduna, nden bo kadi julɓe no foti fuu, nanoɓe ɗemgal fulfulde, mi ɗon nodda on dow daroɗen nder ko woni wajibi dow men. En andi ɗo farillaji jowi ɗi ɗi ginmi limtugo wakkati mala'ika Jibrilu wari to lulaaɗo Allah mo ƴamimo ɗume woni Islam. Mo wi'i Islam ɗo kam nuɗɗina, wala mo ɗum waɗanta dewal sai Allah, wato Allah tagowo, nden bo kadi lulaaɗo Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Nden bo daga ɗon fa sai ɗum julde, daga julde ke sai sumai, daga sumai ɗo kam sai zakka, daga zakka ɗo kam sai yaadu haji, ta heɓi dama, ta heɓi wakkati, to Allah wato hokkima no laawol jarata. To mi hofni mon, mi yeltani mon khairu ga Allah, mi ɗon nodda on dow haala julde, dow haala julde, hisabi ɗum fuɗɗam ɗum waɗanta neɗɗo nyalde darngal dow haala julde. Assalamu alaikum wa rahmatullah.